weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruuji men coftal ɓalli puɗɗortoɗen ko toon to leydi Mauritanie kalen ko fate premiére division mo leydi Mauritanie ma jaaha toon to leydi Mali jen kadi to leydi Espagne kame Italie e Allemagne jaɓɓuɗen ceerno Oumar Diallo ma en kal ko fati jencude e ñalngu nayoɓijo ko fati Europa League juɓɓinade kikiɗe hanki musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruuji men coftal ɓalli eɗen gone mawnde jeetati jolal hitandu ujunnaji 2019 no mbinoɗen e gardidi kabaruuji men ma jaaha toon to leydi Mauritanie kalen ko fate pottitte jogorɗo yuɓɓinede kikiɗe hannde tabaraka zeyna ko kañum tigui jaɓɓoto kansodo e waktuji 17 e kikiɗe janggo e waktuji 17 ko kija kañum jaɓɓoto concorde Trarza yaha toon to Keydi garde national jaɓɓo Jahe Nouakchott Kings jaɓɓo El Ahmedi ñande sappo jolal ko ɓeɗo witeɓe Sahel kañumen jaɓɓoto Kazar police yaha toon to Nouadhibou sen gummima toon to leydi Mauritanie ma jaha toon to leydi Mali kalen ko fate pottital juɓɓinnogal e kikiɗe hecci hanki taw kadi ko oɗo équipe biteɗo Joliba kañum jaɓɓino avenir de Tombouctou ko Joliba heeɓi foldeɓe loggi nayyi e wondude ndiga e kikiɗe janggo walla ɓawo janggo ko ɓeɗo tigui wiyeteɓe Sony jogori jaɓɓade performance e ɓeɗo kadi wiyeteɓe LC Ba kañumen jahata ha toon to avenir de Tombouctou Joliba jaɓɓo Dougou walla Fila ɗiɗo pottiti noon mbaɗata koye waktuji 16 ne pawi hojomaji 45 sen gummima toon to leydi Mali ma jaa toon to leyɗele Europe kalen ko fate ñalngu nayoɓijo mo Ligue Europa juɓɓinaɗo kikiɗe hanki ko fate jencude ndi kalen ko fati hen ma en gartu joni joni. ko noon tigui kalaten koko fati jencude e ñalngu nayoɓijo ko fati e Europa League juɓɓinaɗo e kikiɗe hanki e waktuji 17 ene fawi hojomaji 55 ko AZ ko kañum tigui yano ha toon to Astana ko AZ heeɓi folde ɓe galle mabɓe loggi 5 e wondude ndiga Celtic kañum yi ha toon to Lazio ko Celtic heeɓi folde Lazio e galle mumen loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Rennes mo France yeehi ha toon to Toulouse ko Toulouse kay foli Rennes loggel gotel e wondude ndiga Standard de Liège mo Belgique kañum tigui jaɓɓino Francfort mo Allemagne ko Francfort kay heeɓi folede loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Karabakh yeehi ha toon to Apoel Nicosie ko Nicosie kay heeɓi folde ɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Dudelange ko kañum jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Séville mo Espagne ko Séville kay heeɓi folde ɓe loggi 5 wondude loggi ɗiɗi Dynamo Kiev kañum yeehi ha toon to Copenhague ko ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Malmo ko kañum yeehi ha toon to Lugano ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga bal jaɓɓi Gatafe ko Gatafe kay fola loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Transasport ko kañum yeehi ha toon to Krasnodar ko Krasnodar kay heeɓi folde ɓe loggi tati wondude loggel gotel Rosenborg ko kañum huccidirno e Sporting mo Portugal ko Sporting kay heeɓi folde ɓe galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel PSV Eindhoven yeehi ha toon to ASK ko ASK kay foli ɓe loggi nayyi wondude loggel gotel Young Boys ko kañum yeehi ha toon to Feyenoord ko Feyenoord e Young Boys ɓe baddi ko ɗekki gotel e gotel Glasgow Rangers ko kañum jaɓɓino FC Porto mo Portugal ko FC Porto kay fola loggi ɗiɗi wondude ndiga la Gantoise kañum yeehi ha toon to Wolfsburg ko Gantoise kay foli ɓe galle mabɓe loggi tati wondude loggel gotel
Saint-Étienne mo France ko kañum ha toon to oles Sandria ɓe mbaddi ko ɗeki ɗiɗi e ɗiɗi ha joni yidde siftinden gonnen ko ñalgu nayo ɓiiju mo Europa League juɓɓinaɗo e kikiɗe hanki ɓeɗo witeɓe Espagnol Barcelone ko kañumen jaɓɓino Ludo Gore ko Ludo Gore kay fola piggal musgal loggi jeegom e wondude ndiga CSKA Moscou kañum wi ha toon to Faran Varos ko Faran Varos e CSKA Moscou mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga AS Rome ko kañum wi ha toon to Borussia Mönchengladbach ko Mönchengladbach kay heeɓi folde ɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Istanbul Bebe mo Turquie kañum wi ha toon to Wolfsberger ko kamɓe poliɓe e galle maɓɓe loggi tati wondude e ndiga Besiktas kañum wi ha toon to Sporting Praga ko Sporting heeɓi folde Besiktas loggi tati wondude loggel gotel ɓeɗo witeɓe Slovan Bratislava ko kañumen jeehi ha toon to Wolverhampton ko Wolverhampton kay heeɓi folde ɓe loggel gotel e wondude ndiga Manchester United ko kañum huccidirno e Partizan kamɓe poli Partizan loggi tati wondude loggel gotel sen gummi ha joni kederden ko toon to leyɗele Europe jabbuɗen ceerno Oumar Diallo haalanen ko fati juɓɓude jogorde yuɓɓinede kikiɗe hannde toon to leydi Allemagne yantude Espagne wondude Italie jam ñalle ma ceerno Oumar Diallo. ma jurama ko noon tigi kabaruuji meɗen coftal Ɓalli taw ko ɗemngal pulaar fuɗɗorren ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne haalen kay ñalngu sappo e gohoɓijo koye kikiɗe hannde tigi sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyi gonɗon ñalngu udditata toon to leydi Allemagne hakkude ɓeɗe FC Cologne kañum tigi jaɓɓoto o finam e kiki janggo sanga wattuji sappo e joyi fawɗi hojomaji capantati ma potite jokkuta koye ñalngu sappo e gohoɓijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkude ɓeɗe Hertha Berlin kañum jaɓɓoto RB Leipzig kono watte tan ɓeɗe wiyete Mangons jaɓɓoto Union Berlin Pader Bonheur ma jaɓɓo Auguste kono watte tan Schalke 04 jaɓɓoto Fortuna Düsseldorf e kiki janggo noon ceerno Saydou Ba toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne pottal ɓurgal fadede sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati toon to Alliance Arena ko Bayern de Munich kañum tigi jaɓɓoto Borussia Dortmund ngal ɗon pottal noon ceerno Saydou Ba e kikide yango ko potital ɓurgal fadede potite fettoji toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne sen imima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hen toon to Serie A mbo leydi Italie haala kay ñalngu sappo e ɗiɗo ɓijo koye kikide hannde tigi sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyi gonɗo ñalngu uddata toon to leydi Italie hakkude ɓeɗe Sassuolo kañum tigi jaɓɓoto Bologna e kiki janggo noon sanga wattu sappo e joyi ma potital gotal fettu Brescia kañum jaɓɓoto FC Torino so wattuji sappo e jeetati yoniɗi fawna e hojom Inter Milan jaɓɓo Elias mbo Verona e kiki janggo noon uddatan potiɗe sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyi ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓoto Genova toon to dingra San Paolo ngal Napoli ceerno Saydou Ba sen imima toon to Serie A mbo leydi Italie hen toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne haalen kay e ñalngu sappo e tataɓijo koye kikiɗe hannde tigi sanga wattuji nogas e goɗi fawna e hojom toon to dingra San Bastien ko Real Sociedad kañum tigi jaɓɓoto Leganés taw noon ko kamɓe tigi uttata gonɗon ñalngu e kiki janggo noon sanga wattuji sappo e tati ɗi fawna e hojoma potite jokkuta ko ñalngu sappo e tataɓi toon to La Ligue mbo leydi Espagne taw noon ko hakkude Deportivo Alaves kañum tigi jaɓɓotoɓe ɗe wiyeteɓe Real Valladolid e kiki janggo noon so yeehi wattuji sappo e jeegom ɗi fawna e hojom toon to dingral Mestalla ko ɓeɗo wiyeteɓe kay FC Valence kañum jaɓɓoto ɓeɗo wiyeteɓe Granada e kiki janggo noon sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati toon to dingral Municipal ma Leganés jaɓɓo Real Madrid e kiki janggo noon ceerno Saydou Ba uddata tan potiɗe toon to La Ligue mbo leydi Espagne sanga wattuji nogas e goho toon to dingral Campo Nouveau ko FC Barcelone kañum tigi jaɓɓoto Celta Vigo taw noon ko kamɓe tigi uddata potitede e kikiɗe janggo toon to La Ligue leydi Espagne Seydi Ba ceerno Saydou Ba ko ɗum ɗo wona kabaruuji men maranoma e oga bange ko musidɗo mon Oumar Dembélé Diallo. Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo sen gummima toon to leydi Espagne ma en jaa toon to leydi Angleterre kalen ko fati Premier League mo leydi Angleterre e pottiɗi jogorɗo yuɓɓinede kikiɗe hannde e waktuji nogas e goho ko ɓeɗo witeɓe North City ko kañumen tigui jaɓɓoto Watford janggo e kikiɗe janggo e waktuji sappo e tati en fayi hojomaji capanɗe tati ha joni ko ñalngu sappo e ɗiɗi bijo ko ɓeɗo witeɓe Chelsea jaɓɓoto Crystal Palace ɓeɗo witeɓe Tottenham ko kañumen tigui jaɓɓoto Sheffield United Bournemouth yaha toon to Newcastle Southampton jaɓɓo Everton Burnley jaɓɓo West Ham e waktuji sappo e jeetati ne fayi hojomaji capanɗe tati ko ɓeɗo wite Leicester ko kañumen tigui jaɓɓoto Arsenal sen gummima toon to leydi Angleterre ma en jaɓan toon to leydi France kalen ko fati pottitti jogorɗo yuɓɓinede kikiɗe hande o e ñalngu sappo e tati
ko ɓeɗo witeɓe Nice jaɓɓoto Bordeaux walla jaɓɓoto Bordeaux e waktuji nogas ne payi hojomaji 45 ñande Asad e ha joni gonɗen koye ñalngu 13 ko Brest jaɓɓoto PSG e waktuji 17 ne fayi hojomaji 30 ko noon tigui e waktuji nogas ko ɓeɗo witeɓe Strasbourg jaɓɓo Nîmes Lille jaɓɓo Metz Dijon yaha toon to Monaco e waktuji nogas ha joni ko ɓeɗo witeɓe Reims jaɓɓoto Angers musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko ɗum ɗo wonno kabaruji men komin tonganno on toon to leydi Allemagne yantude Italie yantude Espagne ko ceerno Oumar Diallo huufi haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon Saydou Abouba yo Allah hokki en hirde e dow jaam.